E wayrindiri. E wayrindiri moƴƴa. Min kan a arata ga. Ibi ko seedunoɗen nde ñande. A jaɓaali artugol ga. Mi anndaa ko wonno, si ko goɗɗum mi waɗuma. Ma ɗum gon. A yahayno kadi to kadi ko mi jooɗotono to. Kono ɗum noon fof a acci. Mi lanndike hay goreejo ma on Ibrahima. Leyga, wini la woni ni on alaa yiidude. Kaa ko golle yoɓuɗa? Ne, Mazin. Kaa ko golle yoɓuɗa? O, oy, mi heɓaali golle. Ko ɗum no waɗi? Ko min yewtu ko mon. Aw. Baya mi hersiima. Fii on ɗum. Majid, mi yiɗaa kan haala. Alaa ɗo si wulata yo herso. Toto babe ma alaa ko batta ma si raɗɗo kon. Franchement, no mi miijo mi woofi ɗum on. Sonnay lan ko ɓernde am. Satta e yam. Majid. Lan anndi ɗum ɗo fof ko hoore goonga. An Majid. Ɓe waɗiri. Majid yo. Mais ko ɓe geri wo ko ɓe geri. Ko mi décidi ko mi jombete. Mi jombete. Quel qu'en soit. Ɗum noon si no faala e kammu ngun e leydi ndi e modèle. Allah waɗi ila yiɗi lan, ila yiɗuma. Si Allah jaɓi. Ko ɗum essentiel. Majid. Min sa ino a yiɗa lan, mi maako. Majid. Mais min ko min tama fi Allah e wonde annabi. Fi Allah. Yaafo. Majid. Muñño ko baabe nga waɗuma. Min, baabe ko waɗi ko mi yejjitino ɗum. An kadi yejjitu. Si ɓe waɗaali lan, kon ɓe waɗata. Min ko mi ɓiɗɗo maɓɓe. Ɗum ɗon kadi, haray ko goɗɗum goɗɗum monino. Yawɗen non nden ñande, ɓe etta mone e maɓɓe on ɓe ɗumani. Ɓe anndi naani ɓe woyiri. Naani ɓe yejjiten ɗum ɗo. Si ɓe waɗaali, na goɗɗo goo ko yaa si ɓe waɗata ɗum ɗo. A faami? Yejjitu ɗum ɗo, fii Allah Majid mi jeejiima. A faami? Min hannde hannde, a yiɗii lan mi yiɗiima. Ko ça l'essentiel. A faami? No gosa, tôt ou tard, ɗan anndi ɗum ɗon, baaben ɓe jaɓoye. Ɓe jaɓoye, kono nder ɗum ɗo ko courage men o enen ɗiɗo. Enen ɗiɗo, si en haaldi en fotti, lanni luttuɓe ɓen, e waawi ɓe convaincre giggol men ngol. Mi fodiima, mi fodi Allahu lan no tawdi ɓay ma. Mi jombata hay gooto sina. O Majid ɗum ɗon wota maapine. Min sengal ngon min kadi ko wota maapine si Allah on jaɓi. A nani? Yejjutu ɗum ɗon few, few, few. Min mi anndaa ko ɗum ɗon moni ma. Ma mi ara mi yehiino to min nino neene ɓe yawɓe. O, neene ɗowteno lan. Neene ɗowteno. Neene watama ɗowtude ɓe hattina cellal. Mais yaadore no anndi ko mi yaadore anndi ko kamɓe naɓata lan. Mais yaadore no han mi tawa ma ton, ɓe acca lan ton, ɓe ara, ɓe defa. Mi yaha e no yewte. Min mi anndaa, min ɗan sikkude ari a yehiino ko saare to, an sikkude ko ton yawɗa. Mi anndaali fewɗa ka. Awa baay, jooni, no marno ɗo yiɗi ko e goreejo am Ibrahima. Sa yaari to, sam. Awa, ɗan yiwro. Kiiɗe, mi arde fije seeɗa mi awta. Awa, ɗan yiwro mo nani? Awa. Jaaraama. Si neene ari la yetta ɓe, ha? Awa, awa. Ɓe jooni? Awa. Neene no ɗaani ɓe yetta. Awa, awa. Mi fini mi haalanay ɓe si Allah jaɓi. A jaaraama. Awa, a jaaraama. Sabu kanko Majid jombata lan. Ɓay mo yiɗi lan, ɗan yiɗi mo. Yo Allah wallu men. Hara baaben kamɓe kadi ɓe ɗuyte seytaane maɓɓe o. Awa mi jonni Allah. O, ko yalti nden ɗon. Ko min. Kono min naali goɗɗum kono ka dugula. Bappa Fane ko on dugula. Mi anndi ɗum. Mi anndi ko wonɗa sonjude ɓiɗɗo an on kon fof ko bunɗo. Jaka ko ni wonɗa mo sonjirde ɗo, so ari ɗo, letta mo, sonja mo, raɗoɗa mo. Mi anndi ɗum ɗo. Na ɗum woni tagaɗo. Na ɗum woni tagaɗo. Min mi sikkuno, ɓa tun ko ɓiɗɗo koto man, a sonjata mo. Mi sikkuno a tampinta mo. Mi sikkuno a raɗodaako mo. Mi sikkuno a sonjata mo. Ɓa ko ɓiɗɗo koto man. Ɓiɗɗo koto man reedu. Hannde, hannde jaka so ari ɗo, kanko e ɓiɗɗo ma on, jaka alaa ko a woni alaa wonde. Mi tewi. Mi tewi pas. Mi waɗi, mi waɗi, mi tewi kadi. Miɗo habbi kadi vengeance o. Miɗo habbi kadi ko A mi ari. Si mi yiitii mo ɗo kadi holtere makko nde mi tedda ene. Mi wi mi tewi nde. Mi tewi pas. Si engagé ko mi te mi waɗi. Enen ko ɗum. Acce hakke. Ñande na ɓiɗɗo ko so mano. Miɗo ceki ɗum loɓɓaaka e. Si mi yiitiimo ɗo kadi ko waymo ko jiga huwaari jiiɗi. Mi yewto ma ɗum. Jiidi ma ndi jogodi ko ma. Si jiidi ma ndi accii ma ari tawi lan ɗo. Mi jiiɓay fii makko. Nasino ena. Min anndaa lan. Miɗo huɗa ɓuri ɓeynguure nden fof. Ke miɗo beebintina e ko wowlata. Ka miɗo soofintina e ko goɗɗo wowlata. Hein? Ko ko wonɗa ndiyamde ɗo ko sama kala mi fija jal. Ay si mi ɗiirike e korondol ngol maa ngol ɗo jooni. A fillitotaako tawgol lan ko an yewta mi haalaaji goono to. Mi haalay ko mi faala. Awa mi An mi wowli. An mi wowli ɗo. An mi wowli. Eh, Allah. Hey! Nano miijitaade. Sini. Min naali goɗɗum, kono min kadi mi accanaali ma. Hiɗa anndi ila law enen ɗiɗo e ko en ukkondiray, piiren haa yona. Awa ɗum ɗon. Ɗo darino. Awa hannde kadi en puɗɗitoton e ba'a si tawi dafaama. Min wo ɓiɗɗo ma o weɗalla. An wo jiidi ma ndi wo hiɗo mettan mi hannde. Hakkunde mi. Ah, kadi. Ko ɗum mi wowli. Kadi. Lannino min ko mi faalata ma ɗo lannino. Fes. Parce que mi tawi a miijitotaako, mi tawi. Sali. Na moko ba. Mi sali. Pourquoi? Mi sali. A jombataa lan hannde, a jombataa lan janngo ɗum laanke. Awa. Mi sali. Nda. Awa ɓiɗɗo an on. Fii ko bunɗo ko ɗum wonda mo waɗande ɗi pi. Ko ɗum jiidi ma ni ko hakke ma o yilti e min jiidi ma. Hakke ma o. Ane. Hakkunde ñalla ko geraynoɗaa ko, ko ɗum ye juuri e hoore makko ɗo. A sikkude aduna on ɗuman jalbaari weetaani. Aduna o weetiino kala ko waɗuɗaa. Allah ittay ko aduna ɗo. Ta sikkude yaa yaa laakara ko aduna ɗo. Mo bee ko waɗi ko ŋettay. Sikku hannde ɓiɗɗo ma on no jooɗi no ŋallinoo ɗo. Kala si o ɗowaaka ɗowataake. Hi? Jiidi ma ni si ñamminaaka ñaamata. Hara no mema tun. Sikku hakke on, sikkude hara ɗum ko wonta e niwre. Hi? Moodi ma no saare goonga. Hannde ɗa jooɗi ɗo, ƴewra jodda. Haylo e naange. Huunde ala. Miɗo wiide haray nawdo miɗo, hiɗa faalaa yo ɓuuɓane. Ɗam fiide ɗa faalaa yo aduna ma wonana normal. Kono mi ndaari mi tawi. Si a yurmaama mo yurmetaake. A yurmayno ko on ti yurmayno. Min mi, hannde mi loppaaka e maaɗa, mi haajaaka. Miɗo mari feere wallugol ma, kono mi sali. Mi wallata. Parce que na a welɗo wallude. Si ɗum mi wallay neɗɗo mo miijitotaako no ɓe. Mo wiya, mo wiya. Woniray ɗon. Awa, jooni. Ay, ay. Miɗo an. Lala no wawra. Miɗo ko an. Lala no wawra. Miɗo ko an. Miɗo anndi no wona woni ɗo jande ko. Way. Way. Mi beeɓintinaaka e yurmeende. Min, a yurmiino lan ko yurmaynoɗaa lan ko. Lanni, bila ɗo naɓi yeeso. Mi wowlata, mi kambata ɓaawo Allah. Ko mi anndi kon tun, en tant que miɗo wuuri, an e jiiɗi ma ndi, e naɓay haa ɓaare. Ora wulla ko an ɗo. Ñande nde ka tawtuɗaa mi ɗo, e huuwondiray. A cewtama mi ɗo, mi huuway mo ko mi huuwaari mo nden ñande. Mi remay mo ayo. Mi worse mo ɓura tiga sawaade. A anndaa la on. Woni jikku miɗo hakka ɓuri o. Baya. Naam, Jikki. Ay, sincère. Na happy. Biro en ngol. Na jam. Ɓe nder ga ka ɓe yalti. Ɓe yeeli ga. Honno wonɗa liɓɓude? Tormaaji ɗi nangiran seeɗa ma sikki. Allah alaa sa liɓɓaani. Sila hawtude ko suudu. Mi raway ko boutique ɗa, boutique Alpha ɗa. So ɗon lekki. Après, addaki, après non si mi yiltito ko amen to non. Ma sikki. Min na ɗum noon kontilan hannde. Hannde ko kontilan kon ma sikki. Ko amour men on enen ɗiɗo. Hari mi fuɗɗike weltagol. Sabu honɗum? Ko neene gowto am, on jomɗugol am. Hari an weltori ɗum. Ene Majid. Ko fii honɗum? Kaaw no sali. Enen ɗiɗo jombindiren. Langinuɗo ɗo kaaw bappa an. Ko fii honɗum bappa sali ɗum ɗo? Ka ɓay min ko mi bunɗo. Ka ɓay menen men mara ko men baasooɓe. Ko fii ɗum ɗo haɗi kaaw jombala Majid. Ndaaru ɗan fajja taw. Fajja ba. Ko fii ɗum ɗon haɗi an jombala. Ko fii ɗum ɗon bappa sali jombala. E bay, si ko sago am min kadi bilu mi wonataano ɗi no goreeɓe am men fof wayro noon ko ɗon mi werta. Kono wo arsike ma nden e mayde ma nden woppataama.